weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lapol palol dande maayo gorre wayi worgo mayila gambi bafata dingiraya fallema kon waktu yoni ha to masina jombuko kame ñorodi sahela ene jiya en gardidi kabruji men gartoten koye kuccam ponɗam latade ñalawma hanki o hakkude ousmane sonko gardiɗo pastef kame mambay ñanga woni jagorɗo ko fati banggue tourisme mo leydi sénégal nden ñawore dirtinama ha ɗiɗi lewru fandu caggal nde ñagui ɗum wonande ɓen hujji yankoɓe ousmane sonko to leydi mauritanie rosso jaɓɓima subaka hande o hoorejo leydi muɗum woni mouhamed cheikh al qaswani juɓɓinɗo toon bateau jagorɗe gam yurnitade kene ɓamta diwan o to leydi mali laamu leydi mali holliti anda oɗo hen suka debbo biyeteɗo aminata cheikh dikko mo ganduɗa tawtornoɗo conseil de sécurité de l'ONU caggal nde holliti toon wonande koninkoɓe leydi mali kami groupe waknere taweteɓe nder leydi mali nana tan ndeɓe population ene jooɓo pittali mumen to leydi guine ibrahima diallo kame oumar silla nangganoɓe guila go lewru août 2022 cour suprême fuɗɗima yurnitade dossier ji mabɓe beele mabɓe jaltu walla mabɓe keddo kaso kabruji men mana en ha to côte d'ivoire nigéria cameroun ma en jaha to togo kame rd congo ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena gurelte ko lekki moƴƴi haa ko moƴƴo iwru ko en to kordinnoro ari ko wallude e safrude haa moñi kala yiito heen hoore muɗuma gurelte ko haako no haako wargani a ittade heen mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓanndu maɗa gurelte ala rewam ala effet ala haydara sa waɗi no wirani heen ma yiito heen kala cellal ɓanndu maɗa an jogiiɗo tension jogii AVC ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓanndu jaaɗoru ɓanndu wuloru kono ne kadi koyɗe musoje koppi musoji ɓanndu musoru kala mum gorel teyya ene safra ha jiitoɗa hen hoore maɗa sa yiɗi andude ko jangta e gorel teyya jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko poɗɗa yiide toona sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel teyya beele mbawa hebde lekki ki woto woɗɗu joni joni keɓa hen ko laaɓi so tawi gonɗa koto leydi Congo jokkodirta koye Haruna Gaydo kabinda so korkari ko toon wo moltoyto mbatta ko 00 242 04 411 68 26 so tawi gonɗa koto Afrique du Sud jokkodirta koye Ibrahima Diallo mbatta ko 0027 82 74 67 672 so tawi gonɗa koto Mozambique jokkodirta koye Ibrahima Ba Pemba Cabo Delgado Alex mbatta ko plus 258 86 128 77 21 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel teyya hewɓe cettima dañi hen jaam. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓala walla edanowal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune omo safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirolo ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe kista wonduɓe fibrome dogan sita wonduɓe diabète tension cholestérol asmo ɓandu ƴakkoru ɓandu musoru
ceerno Djiby Sy ene yarande rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala. ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati, hen fannu goto sa wutorima ɗum fodde 13 fin yaltayma ha laaɓa. fannu ɗiɗaɓo sa ƴetti ɗum fodde 19 fin yaltayma ha laaɓa. fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri suuna woni ndemiri, so tawi a waɗi no wirmani ko famdi kala fodde 100 fin yaltayma ha laaɓa. ceerno Djiby Sy ne yawran ɓen worɓe ustoraɓe gorago e yawɓe yitade koye mumen e on fannu kadi omo andina wonduɓe on rafi e oɗo saaha joni modde leɗɗi kesi pula biyeteɗo muuɗa hirda ko joni ƴetta ɗum jeeya tigui tigui nafoore mum hano hannirta ni. ceerno Djiby Sy caggal nde waɗi tour de leydi Sénégal arti oɗo saaha joni omo tawi nder leydi Mauritanie to base makko mawɗo tawateɗo to légal nettek sara jeere nettek. kala jiɗɗo jokkodirde ceerno Djiby Sy numéro mum téléphone ko 47 22 80 84 ko kañum woni numéro makko appel, ko kañum kadi woni numéro makko WhatsApp. kala noon donc heɓdir ceerno Djiby Sy omo gollodo mi yii kono wiye ceerno Alassane Sy, numéro mum ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 so tawi a heeɓi ceerno Alassane Sy ene wayno ko ceerno Djiby Sy keɓɗani. ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal keɗine mum kala to mbawɗa wonde, so Mali, so Sénégal, so Mauritanie, so Belgique, so Europe, so Asie, to mbawɗa wonde kala leydi kala continent, so tawi on pamodiri leɗɗe ma jette hano hannirta ni. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar, ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko wone ɓerde ma ha mbiya yoni. tawateɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗo uguya, tawateɓe nder leydi Sénégal e dendagal leyɗele taariɗe leydi Mauritanie ko temedde 4 CFA. kala jiɗɗo nedduɗo haalis waɗanede listihara mbaɗata ko 77 653 03 67 ko numéro makko weeva, ko numéro makko kadi orange money. ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune, so tawi a yennama ka miskino safruma ha mbiya weng tawa hay mbuɗa yoɓani. ceerno Djiby Sy mbadden danɗo faade makko. ciggam nangue wolgue diaw are moɗon adde mon ko jaam e ɓamtare. ciggam nangue wolgue diaw ne jogui beelama mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala. aɓe jogui équipe moƴƴo timmuɗo keblaɗo taw ko heblo moƴƴo toon to leydi Turki. ciggam nangue wolgue diaw e gardegol Haruna Dawouda Ndiaye gorko mo Tumbela. aɓe jogui ponoje moƴƴe ɗe marque Allemagne, kono ne kadi aɓe jogui batiraji moƴƴi ɗi marque Turki. woni ɗum ko panneau solaire aji moƴƴi, kono ne kadi batiraji moƴƴi. an joguiɗo forage walla woyndu walla e galle ma, so tawi jiɗɗa ko installation moƴƴo, aɓe jogui équipe kame kaɓirɗe mabɓe timmude kala sa noddiɓe ɓe gara ɓe mbaɗanma installation moƴƴo. ɗen ponoje moƴƴe, ɗin batiraji moƴƴi, ne wonde frigoji moƴƴi, téléji moƴƴi, lampaji moƴƴi, climatiseur uji moƴƴi. kala mum sa jokkodire ciggam nangue wolgue diaw ma heɗen ko laaɓi. ciggam nangue wolgue diaw hay so tawi woni woynduma ko 100 métre, aɓe mbawi yaltinandema ndiyam timmuɗama. ciggam nangue wolgue diaw ene hooli kaɓirɗe mum kala, so tawi on jokkodiri on kaldi ha won nandiri ɓe garat ɓe mbaɗanma installation, kamɓe jeeyi kaɓirɗe mabɓe e golle mabɓe kala, an jeeyi poos maɗa. so tawi yeehi ha weltima on saaha noona duña jinggo e poos ngam yebde ciggam nangue wolgue diawa. ciggam nangue wolgue diaw ko équipe dariɗo mo faltaki Mauritanie, Sénégal, Mali, Gambie. kala hen ɗo gonɗona sonnoddi ciggam nangue wolgue diam ma notto moɗona. sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wolgue diaw mbatta ko 00 221 77 566 40 22. on numéro ne waɗi WhatsApp walla jokkodira e numéro leydi Mauritanie 00 222 46 97 84 75. musidɓe tedduɓe ciggam nangue wolgue diaw e jeese meɗena. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe naasaande ɗiɗi colte hitande ujune ɗiɗi e nogas tati yonti kumpital mone ɗemngal pulaar
ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba ñalawma janngo aljuma o woni uddital wonande to bepp taw ko uddital juma Cheikh Alhaji Mohamed Saïdou Ba mo Madina Gounass ñalawma janngo aljuma oɗo saaha mo gonɗen hoɓɓe puɗɗima iwde yo gaya jokli lobbuɗi ɗi leydi Sénégal kala ngam tawtorede oɗo henna ñalawma janngo aljuma tedduɗo tatinduɗo henna lewru colte taw kadi oɗo henna juma ngarɗuɗo peeñjo ɗon ɗo bopp mo ganduɗa jogoɗo hollirede jogoɗo juulede ñalawma janngo o e gardogola ceerno Ahmad Tijani Ba khalifa mo Madina a Gounass gartatena koye subaka hande o hewɓe kollitino ene gasa ma fitnaji gummo kono ala kala ko ummi ɗum noon ko Ousmane Sonko caggal nde hollinno wonande on biyeteɗo Mame Mbaye Niang gonnoɗo jagorɗo jeunesse ene dirtinno kene tolnoyno gase 9 milliards ɗin konngudi noon on hollitino holto fawi ɗum yo addu hen ko laaɓi walla nawma yeeso lawol on nawinomo yeeso diɓɓe mbatidi koto juge ñalawma hande o noon wonno fodore hakkude mabɓe e juge wonande kanko on Mame Mbaye Niang woni jagorɗo tourisme wangotoɓe leydi Sénégal hakkude mum e dawriyanke gardiɗo Pastef Ousmane Sonko mo fiɓano nottoyade ɗum ko caggal nde hojjiyankoɓe mum kolliti ñagade wonande juge o yiddeɓe ko ñawore nde dirtinte nde tawno ala kala koɓe keɓani e nder ndiɗon mbaadi kanko on juge mo jaɓano ɗin konngudi felliti jaɓandeɓe ɗum subaka hande o nden ñawore dirtinama ha ɗiɗi lewru fandu so jomiraɗo haaji ko waɗa ɗum ko noon tinama ko ɓooyani ko pelɓodiral toon to cité gorgui toon to cité jafoɗon toon to cité Kër Gorgui waɗɗani VDN hakkude sukaɓe arnoɓe yidde wallidde Sonko kame ɓen dadiɓe wonnoɓe toon nden kay kisala ganduɗa gazuji ɗi hinde lacrymogène dañi weddede hen no fewi kono tinaka gañiɗo hen tinaka fitinaji goɗɗi jeeheten ko ha toon to jamñaƴo kanko mawɗo leydi ndi Sénégal hono président Macky Sall kikiɗe hanki o to boowal laaɗi diwoje ngal Paul Sidar Senghor ko toon wo jaɓɓi wonande hoorejo leydi nanɗo makko mo leydi Rwanda woni Paul Kagame kame woɗɓe kala arɓe nottade jonde some battuɗo ɗimmijo ñalawma hande o hitande yawtude ndeɗo hittande taw ko some mo ganduɗa ko fati banggue neppade ko fati finance ude yogay projet ji taw koye nder Afrique guilay booli isinaji société ji e gueɗe goɗɗe kala pewneteɗe nden jonde joɗima hande o toon to jamñaƴo woni centre international Abdou Diouf mo jamñaƴo ko toon jooɗi e gardugol hoorejo leydi ndi kono kadi hewɓe e diplomatie en tawtorama kami hoɓɓe iwɓe yogay nokkuji e tawtorede gardiɗo commission union africaine woni Moussa Faki Mahamada kame hewɓe kala ɗum ko jonde some battuɗe ɗimmijo ñalawma hande o to leydi Sénégal keddotoɗen kuulal lawɗinama hanki ngal fuɗɗi ɗum ko caggal accident ji bannoɗi e lewru maydu ndu nder booli Sénégal ha yooɓi kene tolno capanɗe jeeɗiɗo eko fawi fittandu ko nden gouvernement leydi Sénégal ƴetti pellittal wonande ƴettude dosɗe timmuɗe ngam hadde e faddade ɗo hen accident ji baɗoji e kala saha mayiɗeli enen mbaɗa hen ko ɗum jeeyi sababu noon wonande jagorɗo yagara kami jagorɗo gueɗe nder leydi jaccingol laamu hankiɓe lawɗini ngal ɗo kuulal ngal ganduɗa hadde autoji circulde jamma ɗum fuɗɗoto ko hanki fuɗɗi minuit ha fenma 5 heures subaka kala ɗo garage wonno udda demude mum hay auto goto yaltata hay auto goto natta kala kadi jomum wonno ko ɗon daroto ha weeta nde tawno jamma ene jogui jomuma sarɗiyankoɓe yeewi askan wi yiddeɓe o saaha mo gonɗen ko fate banggue fond covid-19 caggal nde yaltini konguji mum cour de compte wonande ɗen jagorɗe sappo ɗe inɗe mumen limta e dirtindeɓe ngaalu leydi ndi nde ɓen nawete e yeeso suudu ñawore ɓurdu tawde ko ɓuuri yawde yaccade Guy Marius Sagna holliti ɗum accident mosɗo waɗi e lawol Tiwawon ɗum ko hanki kikiɗe
nokku biyeteɗo lam e waɗɗani commune ne tawi nder commune mo Sharifa Lo commune Sharif Lo ɗum ko oto mo hinde 4x4 kañum natodiri e jakarta goto ɗiɗo mbasi pittali men wonnoɓe on jakarta neɗɗo goto a gañima hena kankoɗo henna debbajo o holliti o gonɗinani ɗi ko wiya maayi koko warti ko ngel noon wiyeteno ko Abdullaahi Diop mo duuɓi 14 to Thiès toon wurduno e bamum caggal ceergal hakkude yummo e bamum yummo faati Dakaru kanko ɓiɗɗo o heddede bam makko e nder yontere yawtunde woni ñande 23 janvier ko nden ngel tawa ɓoggol e dande maggel ne welta walla fiila ɗum jeeyi sababu yaltude maduna toon to Thiès yummo tini gila jamma koma weeti nde babo noddi yummo haalani ɗum yummo holliti gonɗinani ɓiyum koko warti porti plainte contre x o sa beele losko yañgo wawa waɗede hen ha ande mbete ko bartiɗo walla ala ko baraɗo Samba Ka gonnoɗo TikTok kam hanki dari e yeeso tribunal to Louga taƴanama duuɓi ɗiɗi e kaso ene yoɓa ujunaji 4 amende ɗum ko caggal nde caméra surveillance goto holliri yeeso makko omo heela boutique caggal leskoji hollitama o heeli boutique aji 3 ɗum ko caggal nde o yaltinno konguɗi makko gila tan o woni e ngolɗo hen laylay to rendo gol hinde TikTok inde makko jeeyi koreji makko e kala sahane nagomo haalisaji ɗi wa ala kanko no wattidi koye oɗon sifa kono sifa kadi wattidimo koye suudu niɓɓuru ndu kaso jeheten ko hatton to horndolde ko tana musto waɗi toon ñande 31 jamma sanga 23 heures e lewru mayduɗo hennan ndu woni hecci hanke o jamma ko nden sanga 23 heures laana iwnoka to horndolde laana ka noon jeeya koto Gurela Bayo ka fano ko to banggue maayo ko nden noon laana ka yeehi ha woɗɗoyi ndeke laana ka nannino ndiyama aka jolni gueɗe kewɗe no feewi caggal noon ndeka yuwi on gawƴannoɗo ko bawɗo ndiyama kañum kam waddi hen ha lumbi tacci goɗɗo biteɗo Mamadou jeeyaɗo maqama on wawa ndiyam yooli ɓandu makko ñalawma hanki o alarba ñalli ko awede ko sanga juulal tisubar ko nden ɓandu makko yiita ndun ɓandu noon nawta ko toon to maqama totta autorité ji leydi Mauritanie ko tono wawi wirede holliti ɗum ko Amadou Saar kame Mamadou koli ñang to leydi Sénégal keddoɗen ha joni wonande imam juma mo imam Grand Yoff imam Darou Rahman taw kadi ko nottirteɗo Cheikh Ahmed Tijani Talla gila tan kene tolno hande balɗe 3 yiyaka anda kaɗo woni ɗum ko caggal nde o ardino juulala wonande takkusana to jama Darou Rahman mo ardi nden o yalti jama ka o holliti omo yaha salminoyde miñigo kono gila nden ha ɗo o yiyaka anda ka taw hol to woni jeheten ko ha toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaga Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah hol kabruji garandi en kikiɗe hande o toon to Ziguinchor e ko taari ɗum kala. Wa aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sar Abdullaahi Saar a salmitama e dennagal hettoɓe Weltare TV. Kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor hande dey eɗen gandi ɓe kumisima kamɓe Ziguinchor naaɓe APR naaɓe yeede carte holɗum carte APR e gardugol ministére Doudou Ka ɓe kolliti noon eɓe jiiɗi yeyde fodde ujunnaje 10 kartal eɓe gandi kala coɗɗo kam oɗo ma wotan président de la république ɓe kolliti kamɓe APR naaɓe ɓe ngala palat A ɓe ngala palat B palat A maɓɓe tan ko Macky Sall wontude candidat maɓɓe ɗum tan woni palat maɓɓe ɗum woni koɓe mbi hande ɗum woni koɓe mbi janggo ɓe kolliti hay kadi goto wawa hadde candidat o kanko président de la république posé candidat hay goto wawa hadde mo saabu ko luwa hokkimo ɗum noon ina wayno Bignona naaɓe ɓene kadi puɗɗima yeyde carte APR yahanma ha to e Oussouye maire David Diatta maire Kafountine o holliti o wi kamɓene dey ko Macky Sall tan ɓe mbi ala moɓe mbi hay goto goɗɗo so wona kanko omo hollita yimɓeɓe noon oɗo maire Ousmane Sonko ko haalata ko bolli puyɗi koɓe mbiyata
président de la république waɗata mandat tati ɓiijo ɗum ɗon ɓe mbawa haddemo hande ɓe mbawa haddemo janggo o holliti kadi kanko Ousmane Sonko hade o takki oɗon ma Mbayñang o waɗi hakkude makko e Adji Sarr afala budde o notoyo joɗade mo wiidemo o notoyaki ɗum ɗon ko haala so notoyaki o adduye force so neɗɗo felliti haalde fellitto jabade ɗum no hade ko kanko waɗi accusé e fewde ɓeeɗo oɗon ma Mbayñang o dirtini 29 milliards fala budde o notoyo somo wela o notoyto somo metta o notoyto ɗum noon o wi ko kamɓe Pastef naɓe koɓe kaalata ko ɗum ɗon yoɓe gandu laamu walla leydi ndi koni laamadi wona ko neɗɗo wela fo waɗa wona ko neɗɗo wela fo wi koko dotkoto ko ɓuuri yawde yaccade ɗum ɗon ɗiɗo haalaluji ya garta ɗum ɗon koko nattata ɗum noon Weltare TV musidɓe Ahmed Issa Keɓe gorko mbotto jokkodirde Sar Abdoulaye Saar kabaruji noon ɗo fo ɗo e radio Zig FM yalto koye walde jaam Amadou Issaga Keɓe eɗen mbiya tan jayde Weltare TV ene wiya yo yimɓe mbattu haqqillaji mumen kuule leyɗele ɗe ne goodi so tawi a takki neɗɗo ko wodani omo jogui ndimagu nawdema yeeso lawol sa bonni inde neɗɗo e ko wiyani walla jalkiti neɗɗo walla ni a tuumi neɗɗo walla takki ɗum so joomum nayima yeeso lawola ka dumbeteɗo walla cakta natal mum walla vidéo mum walla ni ko welaka ɗum poɗɗa wi tan ko yaafo sa wiyani noon so joomum nayima yeeso lawola ka dumbateɗo ko lawol rokki ɗum a joomum sengi wi to leydi Sénégal koto Mauritanie ko fate banggue porcé taw ko Mohamed Wul Abdelaziz gonnoɗo hoorejo leydi ndi dossier ji alsharia ɗin dossier ji daƴama hanki o ha yontere fande so jomiraɗo haaji woni altina talata paaɗo ko nden ɓe kuccodirta kadi e zizo yeeso bar ɗum ko hanki nde Mohamed Abdelaziz dari e yeeso bar kame hojjiyankoɓe muma e yogay woɓɓe yaadiɓe kala balɗe 5 wonande kuccam kono ala kala oɗo saaha ko daƴa hen ala taw ko fellita hen ala kala haala dañaka hen kene fotta taw deje e nofuru walla ni kene fotta rokkirde so wona kanko on Mouhamadou Abdelaziz gonnoɗo hoorejo leydi ndi o holliti wonande zizo yo rutto e tugnorgal leydi Mauritanie kuulal 90 ko fawi hokkanimo 93 rokkani président ñawede e ngalɗo hen tribunal ko wona ɗum konon kanko Mouhamadou Abdelaziz o tuumira ko dirtinde kene tolno 41 milliards ko preje giya kiiɗe ɗe ma tolnoyo 100 millions ko preje dollar kanko e koreji makko kala jokkodirala hakkude leydi Mauritanie kame Égypte laatima to banggue koninkoɓe hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ɗum ko jillu jagorɗo konu mo leydi Mauritanie hanki dañino joɗodade hoorejo leydi Égypte woni Abdel Fattah al-Sisi ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaƴƴe no fewi ɗum ko caggal jagorɗo leydi Mauritanie nde yettini ɓattake hoorejo leydi Mauritanie faade Abdel Fattah al-Sisi jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi to banggue heblo ngarɗugo kamene wonde ittodirde kumpa haɓade seɓɓitiɓe e gueɗe kewɗe hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kame hebloji to banggue fannu koninkoɓe leydi ndi ha ɓuura wonde nden ka e kisal hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala sifande nden sifande noon ko nandiral hakkude coopération taw ganduɗa ko autorité supérieur to banggue presse mojo visuel kamene wonde autorité ji to banggue saktoɓe kabaruji nden sifande ko ha ɓuura ngarɗude golle e yurnitade golle ɓen jaydiyankoɓe kala kada sakta to banggue bureau caktugol kame tambiɓe fannu toppitiɓe ko foti yaltinede ha ɓuura moƴƴinde mbaadi lappi wonande presse leydi Mauritanie nden sifande ko duuɓi ɗiɗi syndicat national enseignant ji to banggue technique heblo ngarɗugo yaadugo jamanu hanki ɓe mbaɗi darapoji mabɓe ɓe mbeyni pankaruji mabɓe yeeso bâtiment jagorɗo nonne kadi golle kame heblo ngarɗugo gam wullitade caɗele jangguin mabɓe e caɗele gonka mabɓe ha tenti noon ko fati banggue gueɗe ɗe laamu ngu fonno tottudeɓe ala kala ko gasi hitande yawtunde ha yettiɗo hen ɓe kolliti ngoɗon hofgo mago duumo ha 13 lewru février so tawi laamu ngu yatirani hen
a caggala nokshata ma jabbo froma jonde économique hakkunde Mauritano kame Maroc ɗum noon holliti ɗum ko gardiɗo alɗuɓe ɓe leydi Mauritanie hakkunde makko e ambassadeur mo leydi Maroc taweteɗo to Nouakchott ɗum noon latoto ko fin nduɗo hen lewru février ndu gonɗen hasede hasa ko cattala tambingala daranade haqqe innamade nder leydi Mauritanie ɓe kolliti weltare mabɓe mawde no feewi e jayde alahbar ɓe kolliti ɗum wonande toon to Federica caggal tumanoɗo jagganoɗo wonande ene waɗi neɗɗo ene lebta ɗum e nder galle muɗum e sifa mbadi kalifandi ndi maccugagu koko haɗa e nder leydi ndi on noon wawi fawede jungo rewna lawol ɓe kollitiɗe ɗo gueɗe so tawi ne yarani ɓerɗe mabɓe ɗe ko ɓerɗe deƴƴe no feewi to Rosso paɗena Rosso noon waɗɗani Sénégal ko keerol hakkunde leydi ndi Mauritanie kame Sénégal hande jaɓɓima hoorejo leydi muɗum finoɓe e nder diwan o kala hande jalti ko darraji ɓoli jiyata kamene wondi e yimɓe yaltuɓe haymaji tilisaji tew kewɗo hande ƴakkama toon sosoɓe kala wonnoɓe nder diwan o kala hande mbattidi ko toon to Rosso gam ngolde ɗum waɗi noon jeeyi sababu ko batu jagorɗo mawɗo jogorɗo waɗi toon walla baɗaɗo toon hande o tawtorede hoorejo jagorɗe leydi ndi Mouhamed Wuld Bilal kame hoorejo leydi ndi Mouhamed Cheikh Al Qazwani kame gouvernement o e yaadiɓe kala kono kadi wattidi koye welnere mawde no feewi yurnitade caɗele Trarza yurnitade caɗele Rosso e ƴellidde wuuro faggudu Rosso e ƴellidde gueɗe kewɗe maheteɗe e nder Rosso yurnitade to fangnu ndema kam ene wonde gueɗe kewɗe kala ɗum woni fandare mawɗo leydi ndi Mauritanie to bowal laaɗi diwoje ngal Nouakchott toon si hanki ndiwowa ka leydi France iwnoka toon to Guinée Conakry wattidi escale muɗum ɗon ɗo bowal laaɗi diwoje ngal Nouakchott kono kadi ko ɗon ka waali ha o saaha caggal caɗele technique pan wonnoɓe hen ɓe kala nawa ko nder wuuro Nouakchott ngam kul huli woto ka weyda e oɗo hen pana capantati nayyi ɗiwol lawol cum laddeli guila tan ndungu silti laabi capantati nayyi woni ko windita cumuji baɗɗe jaune pastoral jaune silver pastoral e nder laddeli ɗi taw koye lappi gaynaka to nokku biyeɗo ajankane tawe e nder diwan mo Kinkusa ɗum noon teskama kuɗoli kewɗi boni toon kame leɗɗe kewɗe laamu ngu hessitini erago mum faade ɓiɓɓe leydi ndi nde ndenata ladde ndena leɗɗe nde tawno wonko wuuri hen ko kadi ɗum ne kadi ko yimɓeɓe ko hen guuri sen gewi to leydi Mauritanie Maroc roi Mohammed VI jokkodiral hakkude makko e gardiɗo Espagne woni Pedro téléphone juɗɗo hakkude mabɓe ɗum ko jillu hoorejo jagorɗo leydi Espagne to Rabat leydi Maroc gam yurnitade gueɗe dendaɗe hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe e moƴƴitinde kanko roi Mohammed VI o holliti weltare makko mawde no feewi caggal gartodiral hakkude leydi Maroc kame leydi Espagne sen gewi to leydi Mauritanie Maroc paɗen ko to leydi Mali hoorejo jagorɗo leydi Burkina Faso Apollinaire hakkude makko ya nando makko Choguel Kogel mayga to Bamako tawtorede ambassadeur leydi Burkina Faso tawete to Bamako o holliti catal darnangal hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe woni fédéralisme ngam fédéral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe wo erima nde ɗum yañete ha ɓuura wawde ɓeydude faggudu jaam e kisal ɓiɓɓe leydi ndi kamen ndenka ene wawi Sénégal ha Bénin holko sabota ko Guinée Conakry ɓeɗo kala mbokkay ngal ɗon cetala beele ɓeydade jogade ndenka e kisal o holliti ɓamtare faggudu hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kam ene wondi e cehilagal e ndenka e kisal jillu makko kanko on hoorejo jagorɗo leydi Burkina Faso he cenki e hanki wo iwi toon gam faade toon to Lomé keddoɗen ko toon to leydi Mali keddoɗen jagorɗo Allemagne to banggue défense jagorɗo Allemagne konu taw kadi ganduɗa ko Boris yaltini konguji mum on jagorɗo keso o holliti koninkoɓe leydi Allemagne taweteɓe nder leydi Mali oɗo saaha ko perdude temps mabɓe e bonnude haalisa e woɗɗade sehilaɓe mumen e rewɓe mumen e jinnaɓe mumen ɓoyata maɓe gartir koninkoɓe mabɓe ɗum ko caggal nde hollitno
laamu leydi Allemagne 2024 maɓe gartir kono holliti mbetema yettoona ɗum ko caggal jillu ngo jogori wadde toon to leydi Mali ngam joɗodade e koninkoɓe maɓɓe taweteɓe toon kene wona ujunere e temedere koninke to banggue MINUSMA mo lonni keddodena joni koto leydi Mali to leydi Mali gartaten koko fate banggue oɗo hen suka debbo biyeteɗo Aminata oɗo suka debbo biyeteɗo Aminata Cheikh dikko mo ganduɗa tawtoranoɗo jonde nden jonde noon taw nodduno ɗum ko conseil sécurité des nations unies to banggue loni ɓe nodduno ɗum kono kanko on suka debbo notani wonande société civile mo leydi Mali laamu leydi Mali holliti heptinani oɗo suka debbo heptinani ni yeeso makko ni mbadi makko e nder leydi mum ha saka o suuti toon ko guɗi Gulɗi Diaw ngam hollirde wonande waroɓe nder leydi Mali ko koninkoɓe leydi Mali guittata pittali ɓiɓɓe leydi ndi kamen wonde groupe waknière mo leydi Russie ko wona ɗum ko noon wonande ɓen wallidiɓe koninkoɓe leydi Mali ɓenne kadi kolliti hen metti mumen no fewi ngam kolliti porti plainte wonande kala ɗo yiya yo nangue hen rapport loni dak mo yaltini taw ko fate banggue trafic médicament faux médicament ji e nder Sahel e hoore mum ɓe kolliti ɗum wonande ɓe kolliti ɗin médicament ji ɓuuri wawde nadde koye leydi Mali Mauritanie Burkina Faso Niger Tchad kono kadi ɓe kolliti heewi ardude koye maaje kaɗɗe ɗen maaje kaɗɗe noon rewata koto leydi Guinée Conakry ha fayenma to Bénin nonne Bénin ha fayenma to Bénin Ghana kame Nigéria ko wona ɗum ko noon ɓe kolliti ɗen leɗɗe giwata ko toon to Europe Chine Inde taw kadi kala temedere nde limɗa hen 50 ko faux médicament ɓurde wawde yarede e nder Sahel e hoore mum ko rapport woni moɓe jaltini ñalawma hanki o to leydi Mali police goto wasi fittandu mum kame civil goto ɗum koye attaque jangu poste contrôle mo sana kene wona 4 kilométre hakkude mum e Bamako 80 kilométre hakkude mum e Kerol Burkina Faso ɗiɗo gendarme ɓe gañima hen nayo civil jambour en kañumen gañima hen colonel Assimi Goïta hoorejo leydi ndi bismima hanki o khalifa général mo Madina Baya woni Cheikh Mahi Ibrahima Niass baɗɗo jillu mum nder leydi Mali ngam tawtorede ziyara mawɗo no fewi ɓe almuɓe makko mbaɗanta Cheikh Baye Niass kala hitan toon to Ségou o dañi joɗoɗade hoorejo leydi ndi to galle Kuluba ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaaƴe no fewi ene hen ɗen toɓɓe jaam duumiɗo e nder leydi ndi kame kisal duumingal e nder leydi ndi Mali sen giwi to leydi Mali ko to Guinée Ibrahima Diallo kame Oumar Silla ɓuɗandire Fuñimangue nangganoɓe gila tan go lewru août taw ko jeeyaɓe cettal FNDC moɓodirnoɓe seppoji ngam haɓade wonande laamu transition ngu colonel Mamadi Doumbouya no ɗowrata ɗum ni gueɗe ɗe ɓe kollitino fewani haydara ha ganduɗa ɗin seppoji goto neɗɗo wasi en fittare mum waɗi noon bagasuji kewɗi bonnaɗi hen ɗum jeeyi sababu guila ɓe nanga go août 2022 ko fade banggue nogas e 5 janvier mandu ko nden dossier ji mabɓe ponno udditede kono guila nden koɓe welsindaɓe walla koɓe yejjitaɓe to kaso cour suprême holliti ma uddi dossier ji mabɓe ko ɓoyata maɓe jaltu walla maɓe keddotona to leydi Côte d'Ivoire ñalawma inniraɗo taw ko prix wonande Félix Houphouët-Boigny on ñalawma yuɓɓinte koto Yamoussoukro 7 lewru février woni paren oɗon ñalawma ko hoorejo leydi Sénégal woni président Macky Sall kan woni paren ñalawma o kono kadi holliti on ñalawma ma tawta ɗum Laurent Gbagbo gonnoɗo hoorejo leydi ndi ma won Sara Alassane Dramane Ouattara kono ne kadi Ari Kona Bédié gonnoɗo hoorejo leydi ndi kamɓe kala maɓe tawtore Oumar Sissoko Mbal gardiɗo CEDEAO hoorejo leydi Guinée Bissau ma tawtore hoorejo leydi Ghana Nana Akufo-Addo wi Amadou Coulibaly porte-parole gouvernement mo leydi Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara batu jagoɗo hanki o holliti wonande jerto makko kulhuli wonande saaha kala
wartotoɓe taw ko étudiant ji battotoji nder leydi ndi ha tentino ɗo henna étudiant cakkitiɗo wartade to université Alassane Ouattara mo Bouaké kanko jagorɗo jangde towde o holliti hanki e batu jagorɗo oɗo henna étudiant bartiɗo toon e ballal ɓoggol caggal losko ngol mbaɗi hen ɓe tawi ko ba makko yaltaduno ko ɓooyani o ronki wawde munje mayde ba makko jeeyi sababu o warti hen kono Ouattara holliti wonande kulhuli e jerto muɗuma faade ɗiɗo hen bartali taw e kala saaha wartoto ko ɓen étudiant ji holliti losko yañgo yo uddite hen taw rewni ɗum koye ɗemngal porte parole gouvernement mo leydi Côte d'Ivoire to Nigéria Mohamed Buhari bannoɗo jillu mum tokkanu wuro mango tawetego nder leydi Nigéria ñande 30 lewru mani ɗo hen ɗo kanko Mohamed Buhari caggal nde o rokka micro namdal ko fate banggue oɗo henno groupe tampinɗo ɓiɓɓe gendi leydi Nigéria woni Boko Haram o holliti Boko Haram e nder ɗemngal hawsare firtata ko nehdi wonande ɓen occidentoji wona moƴƴi no fewi mbete e nder leydi Nigéria nedi occidentoji ni hen hol wonɓe caggal ngal catal ko Mohamed Buhari namdi so wona mbete pelle goɗɗe ɗe jeeyaka e nder leydi Nigéria yiɗɓe bonude Nigéria woni ko jabti e dow fama mumen mo famani wonande ngal ɗo catal wona catal darningal l'islam ko catal tan jingal bonnude Nigéria taw kadi won wonɓe caggal mum ne mbaɗum finance taw koɓe jeeyaka e nder leydi ndi taw jeeya koye nder leyɗele goɗɗe to Cameroun gonnoɗo jagorɗo konu leydi ndi woni biteɗo Edgar Mbembe ngo kam taƴana hanki tribunal mo Yaoundé duuɓi 30 e kaso ferme o yiyata nangue joom suudu makko taƴana duuɓi 10 e kaso ferme kanko no halfirino ngal jagorgal ko 2009 ha 2015 tina omo dirtini kene tolno e 23 milliards koppreje franc CFA ma wonoya 35 millions koppreje euro woni ko dirtini ɗum fano koye équipement koninkoɓe leydi ndi ɗum jeeyi sababu nde ɗon ñawore togo lome hanki jaɓɓima alfunere woni Apollinaire horejo jagoɗo leydi Burkina Faso caggal nde iwi to Bamako lamorgo leydi Mali fayi ko toon to lome hakkude makko e nando makko horejo jagoɗo leydi Togo ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴe no fewi ɓeydude jehilagal e darde e nden ko hakkude leyɗele mabɓe kamɓe ɗiɗa ha tenti noon gueɗe industriel ji woni dendade hakkude leyɗele ɗiɗe wo yettini ɓattake capitaine Ibrahima Traoré faade fort yasimɓe cehilagal hakkude leyɗele ɗiɗe paɗen koto RD Congo Pape François gonɗo e jillu mum e nder leydi Congo hanki darde hakkude makko e horejo leydi Congo kawne wondi kadi e ɓen diplomatie en taweteɓe e nder leydi Congo haalande makko ngerde nde waɗi hanki o holliti wonande ɓen halfunoɓe leyɗel Afrique ha tenti Congo goppe ɗeɗɗude ngaluji Afrique naɓe oɗo saaha mo gonnen ɓiɓɓe Afrique naɓe kala nana cufrine tampa ha tenti noon ndiɗo henna leydi Congo konngol gulgol jaw ngol won nanni ɓen diplomatie en leyɗele woɗeɓe taweteɓe nder leydi Congo ko wona ɗum ko noon o duwanima kadi wo muññiti janguji baɗoji ha tenti noon ɓen sukaɓe ɓe jinnaɓe men mbara e nder leydi ndi taw kadi koye ɗiɗo henna fitinaji jamma ñalawma baɗɗi toon to Somalie taw ganduɗa ko sommet régional wonande leyɗele takkiɗe Somalie anti-Shibaba haɓade ngal ɗo cetal noddittongal diine l'islam barowal toon to leydi Somalie to Mogadiscio ko toon jonde nde jooɗi hoorejo leydi Kenya woni William Ruto kame hoorejo leydi Djibouti kame hoorejo leydi Éthiopie ene wondi e ɓen tawtoraɓe kala ngam tafde groupe celluɗo habtade Al-Shababa to joolam jabiri Royaume-Uni hanki ko seppo mango waɗi toon waɗi ɗum ko enseignant ji ɗin enseignant ji noon ɓe goyti ko gurdam moƴƴam e ɓeydude salaire jebdi mabɓe ɓe guuri ko kaɓɗam siftindon ɗiɗo dumunaji kala Royaume-Uni woni toon ko seppoji mawɗi no fewi ɗum ko caggal nde seppuno ɓen tambiɓe cellal ɓalli gendi ndi Birmanie duuɓi ɗiɗi manditare hanki kuddata ko militaire waɗi kuddata itti laamu civil diwiɗon jooɗi ten ɓoyata koye sumgoji faya kono kadi ɓe lawɗini hanki kuulal état d'urgence ɓe kestitini ɗum ɗo e lebbi jeegoma Israël nattane yawo hirnani hande yaɓani to Paris lamorgo leydi France ngam ɗaɓɓude ballal
ha hande haɓade e jonje e hiiɗade Iran leydi Iran tan nde o huli jamma ñalawma ngam ƴewde peeje holno waɗata haw wawa tigi e kala saha no waɗata leydi Liban walla ni leydi Palestine beele saha kala wawa tolnirde gulɗi jaw faade toon to Téhéran ko wona ɗum ko leydi France jagorɗo affaire étrangére mo leydi France ene tawe to Riyad ngol woni go jillu makko faade ɗen leyɗele gila wo toɗɗa ha toon to Abu Dhabi kala mo watton jillu makko ngam ɗaɓɓoyde sifande hesere hakkunde leydi France kam e ɗen leyɗele golf musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno kabaruji galandi en kekiɗe hande o ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiran en